on calminama yeeɓi en koɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal ɗo gonɗo no goni ɗon yo jaam kisi Allah gone meɗen en gatte dawal men biyetegal gande men ɓaleɓe gande Fina Tawa ɗe kewɗen wiide tawɗen ko mamiraɓe men ɓen tawa mamu men heccanki e nder haalirde gendiyankoye dole Sénégal en guddi téléphone beele gande fulɓe gonnoɗe hanki kaptorɗe ɗe e beele ne keddi ha joni e holko saabi so tawi heddaki kono bandaɓe hewɓe haalɓe mbi ko gande ɗe ene keddi gande ɗe ene nafa heddi ko bawɗo emo wawa e wadde no foti waɗirde walla almudo moƴƴo walla almudo nunɗuɗo walla almudo pewɗo noon mboɗo andi ceerno Ousmane Madiabou hen Ousmane Ba kanko woni koɗo men en mbiɓe en mawɓe yaaɓe yalla yumaɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna mawɓe heddiɓe yo dusugo juut kadi en jettiɓe suwaɓe to banggue duuɓi kono mawɓe to banggue gandal ha tengde kamɓe jeeyaɓe diwan Porokhane jeeyaɓe Saloum en mbiyani ko kamɓe ɓuuri jogade gandal ngal kono ko jiiɗen toon ko eɓe jaggi gandal ngal jamma e ñalawma e subaka e kikiɗe ceerno Ousmane bisimilla wuttima joɗɗo calmina bandiraɓe e ngoɗo Ayaw kam ko Ayaw lattugo hande alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil khalq sayyidil awwalin wal akhirin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Abou mi salmitimama mi salmini Ayaw Pindi TV mi salmini kala ɗo pullo woni e leydi he ɗo e Sénégal e yalti Sénégal fof on calminama ɗon fof on juurama on mawninama assalamu aleykum wa rahmatullah a jaama ceerno Ousmane golle ma peewi haade men yettade titonde yewtonde mi haali nane mbimi min jeeyi nokkuji kewɗi nokkuji fulɓe nokkuji kewɗi joomen gande en kono diwan moɗon o diwan Saloum o ene jagguiɗo jagguno ɗo ha joni beele ha joni mawɓe no mbaɗanno nden ni onon suwaɓe jaaɓon janggude yaade gonda e mumen beele ne heddi toon ha joni eyyi ne heddi ha joni ɗo kam ko gasi tan woni nubuwa nelaɗo sallallah alayhi wa sallam o wi ko Allah okkiranno foof ko gotum damal gotal udda hen woni wallu annabagal annabagal kam arata caggal nelaɗo sallallah alayhi wa sallam mais janannoɓe wilaya ne jana wilaya khutbuji ɗi ha joni ɓe jani waliyaɓe ha hande ne jani sernaɓe ha hande ne jani ko woni noon ko ganduɗo e mbo anda no alquran wi ko la yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna wawa fodde ganduɗo e mbo anda joni noon alin wiyanno so ɓe gandantuma so ɓe ganda ɓe gandaɓe so ɓe deƴƴino hondo luudal janata kono noon ko woni probléme o jamano ɗo woni hewɓe ɓeni totte micro ji ɓe janggani ɓe ganda ɗum addi noon saɗa naata e sernaɓe he kam parfois yaat ha ɓooya mbiya est ce que ɗumen ne jaari ɗum ɗon foof ko addi ɗum noon parfois a hawreɗe ɓe gandantuma ɓe ne gandi walla ɓe ganda joni noon sa hawri e mbo anda o wima hoodere ma ko ɗumen hoodere ma ko ɗumen hoodere ma ko ɗumen a yaari ha jiiɓuɗa ha korɗa andu o funtinanma o sadak o funtinanma o sadak o funtinanma o sadak donc a wawa andude hoko poɗɗa yaltinde te gandal noon tawi ko gandal kam ko ranwi tan wonata ko ɓawli tan wonata ko wujji tan wonata ɗum kam changeta ko no ñiiɓo noon no jiiɓɓo e neɗɗo o woni ñalngu ngu jibinagu e lewru ndu o jibinandu e hitande nde yo jibinade ɗumen ɗo fek ɗum changeake e neɗɗo ko changeto e makko kam woni aduna tan kono kam wona goɗɗum aduna noon sa nani mbimami changeto e mum woni parfois mo jooɗo hoodere makko niɓɓita walla ɓandu makko lamma tedda walla wona e caɗele ɗe gandantuma ko musidɓe makko tigimo ɗum walla yimɓe ɓe gandantuma ɓe jiɗanani bo jaam donc ɗon noon o wonat e caɗele kam mais caggal ɗum kam dargal kam ko foti tan neɗɗo so darnima hollumane hoodere ma ko ɗumen woni haalan ma ko poɗɗa wadde hade men nadde e koode e ndiyam ɗum woni yewtere ma yewtude laabi ɗiɗi nde bandaɓe namnitto sababu ne dañi hen famamuya gartan tan ko namdal gotal seeɗa min o mo ganduɗa mboɗo wowiyade ladde he ha tengti diwan mo kalmi joni o ɗon nokkuji mon ɗi joni faade Kama Diabel en faade Ndiawen en faade nokkuji goɗɗi ko kewno toon dumunaji ɗi to ɓoyɗi seeɗa hakkude mon wolɓe ɓe gona fulɓe ha woodi ko golla hen woodi ko waɗa hen woodi no wayi musidɗo goto haalnimi wimi koyeji ma ene jeeno hen ɗen gande nde ganduɗa kala memɗo joomum memo kala moɓe mbima laap jomum yalta leydi ndi beele ɗum no heddi toon ha joni ɗum no heddi toon ha joni waɗi ko gandantuma noon mawɓe nene ɓe jahata kam ɓe gañ soɓe gacci ɗum ɗo
neɗɗo kam a jibinat tan kono anda ko Allah tottanma waɗi ɓe gandantuma ɓe ko moƴƴuɓe ɓe moƴƴani te yimɓe ɓe kadi jiida imanegal aɗa wawi accande hunde gueɗe ɓiɓɓe ma ta ɓiɓɓe ɓe bokkani jikkuji o so tikki waɗat o noon so tikki ne wawi jaggude tikkande mum mi mana so tikki kala ko wawi wonde tan mbo wawi deƴde waɗi ɓe gandantuma noon soɓe tikki tan ɓe mbiya de ɓe mbat donc ɗum ɗon noon ɗen gande ɗon hande waɗi gande ɗe gandantuma mawɓe ɓe jehino ha waɗi hewɓe ɓe gandantuma hande pour wadda neɗɗo hunde ɗum wonanoɓe haydara te ɓe mbima soɓe mbinoma hande jaltata ngo wuuro a yaltan ngo hande waɗi ɓe gandantuma nani guure amen ɓe jaltinama ha hande ɓe mbawa ɗum jinnomi wiide mi fatti sa samma ngu koko nandi hen woɓɓe ɓe gona fulɓe arnoɓe no ndema mbaɗi won gueɗe laamu adda ɓe gaddi kadi ɓe jeeni ɓe garti o wi gacceɓe maɓe jaltuta on tinani ɓe pin ɓe jeeyi ɓe gacci tan bagage maɓe fo halaɓe ɓe nonkaɓe ɓe gartan bagage uji ɗi est ce que ɗen gande saaha janggoɓe gowano ɓe mbiyata gande ɗe moƴƴani ha ko ɗum saabi yimɓe goppiɗe te kadi koɗe nafannoɗe eyyi ɗum woni ko ɓooyani tan mi wawa haalde inde saare nde eyyi na wawi dillinde hunde kono ko ɓooyani tan 2019 waɗi mo gandantuma Allah okkunomo doole kanko e musidɗo mabɓe o jani doole e wallu jawdi e wallu gouvernement o arno o foɗodiri e yimɓe guese o foɗodiri noon ha laamu ngu tottimo guese ɗe o darani kayitaji makko mais hande mawɓe ɓe ndene ɓe mbimo janggo jaltata ɗon wallahi l asim ɓe dog ɓe jalti wuuro ngo te wona laamu wona haydara hande ni ɗon hitande nde ɓe guiɗi nde awde ɗon haydara fuɗani ɗon wallahi l asim ɗum wona ko ɓooyi ko 2019 mi wawa innu saare nde ndax ɗo nde tolni no jal min kam mi haali cayni ɗe jarnomi seeɗa ɗo tolni ɗum kam ko gandal lamgal tosgal gandantuma hande soɓe mbima a yaltat ɗo hande soɓe mbima waɗi ɓe gandantuma sah Touba ko arno waɗi mo tekku wimo mami sokma o wi wati e Cheikhou Tidiane o wimo janggo tawatama ɗo Touba ko janggo tawani mbo ɗo minne mi haal namdal gotal miɗa wawi haalde wongoɓe hedde Saya Samba Ngufoto yimɓe ne gandi koye diwan do fan lagem mawɗo goto ɗon somo liggo o wi kala leñol ne jogui ko liggorte so tawi ne haaɓa e maɗa haaɓa e muɗum manam mbiyo mbimi ne jogui ko liggorte biyete o ko jolfo jogui liggorte o ko ɗemgal gongal e Touba ko e capate ko nandi hen ko jaboɗa e ngal ngal gandal ɗon ngal dañi ko woni noon aɗa andi hande nde l'islam ari ko change ko heewi e yimɓe he hande aɗa wawi jogade gandal ngal gandantuma aɗa wawi yakkude neɗɗo kono est ce que imanegal ma nama ɗum okki ɗon noon yimɓe ɓe certi mais kam yakkude neɗɗo elmu zulmaniya e nouraniya kam ɗum kam koye fulɓe tawa woni gandal ngal gandantuma ko labgal waɗi gandal ngal gandantuma kam neɓɓingal waɗi gandal ngal gandantuma an saɗangle waɗa a juulata balɗe jeɗɗi a ñamata ko dagui a ñamata ko dagui a yarata ko dagui koye sangara koɗata walla koɗa e mbam foof eyyi woni babba guirdia en walla ko gandantuma hande saria okkirani ɗum aɗa ɗum ñaama kono on liggey ɗon hande waɗi ko gandantuma andumo tan kono wota waɗirmbo eyyi neɗɗo nelaɗo wiyat gande gandal foof kono noon mbaɗe gandal nafowal gandal nafowal woni tawa hande neɗɗo no woni e caɗele daranamo ballamo mais ɗen gande ɗon ɗe jani ha joni wallahi lazim waɗi ko gandantuma hande neɗɗo ni so ñippi ɗum wima hande a walta wallahi lazim a walta so wima nde ma a yaltu sare nde ma a yaltu nde ɗum noon woni elmu zulmaniya ɗum woni batuta ngal gandal ɗon mawɓe men naɓe gandi hande comme noon mbirumami ni nani waɗi ɓe gandantuma hewɓe hande min mamna hen bokki hande ɓe gandantuma ndene ɓe jahata nde ɓe gandi ɓe mayat ɓe jaa ha caggal guese to toon ɓe gasi ɗum ɓe gubbi ɗum eyyi pour ngal gandal ɗon wata ngal heddo noon ndax hande waɗi ɓe gandantuma aɗa wawi jogui ɓiɓɓe ma kono anda ko kewata ko janggo ɗum ko Allah tan andi ɗum yeew goɗɗo mi yiɗa haalde Allah no seedi nde Abdou Diouf guilana e laamu no wiye o lomto min gari nokku goto min jetti mawɗo o wi ɓeɓe mbaddata ɓe ko ƴiyal mbaba guirji liggorte ƴiyal mbaba guirji soɗama ndiyam so lowatama no wawi wonde on wini ɗi laamu o wi ɗum puccu naggam e naggam ƴewantami kono weeɓani ɓe jeehi ɓe payi Powakane ɓe jettimi puccu ngu noɗo puccu ngu yeehi ɓe garti mbiya puccu ngu noɗo wiyete Ɓoki Diawe ɓe jetti ɓe gawi wiya puccu ngu gawal goto soɗa ɗum heccanki on noddiɓe haɓe gawi ko joguino itto tottiɓe o wi oɗo ma tamɓe poldi ko noon ma tawa laamaki holko saabi onon mbiyon on kutota ko ɗen gande te haɓoɓe men ɓen kuuto ɗen gande saɗa jiiɗi habtade holno mbatten eyyi saɗa haɓa e julɗo a waɗat gueɗe julɗo saɗa haɓa e kefeero gaɗa e mbaɗa gueɗe kefeero aɗa andi hande julɗo no weeɓi andinde wona julgu ɓolu mais julgu koye imanegal neɗɗo o ganda o ko julɗo mbadda e makko ko foti ko wonde mais tawi hande ni julɗo toñama hande hono o funta e leydi o wona e ɗe leyɗe tubakoɓe ɓe toñaɓe ɓe jiiɗa mo riwde e ligguey mabɓe ɗum ɗon sa jaɗi inde nde ɗum kay wonata ko daroto te ko guinnuɗa ko wallu puccu est ce que aɗa andi ko Allah windi ko foof caggal ngeeloba ko puccu Allah ɓuuri hen okkude haqqille puccu no niɓɓitirta foof na yiya
te puccu kala ɗo ɗo rewi sa acci ngu arta yiɗa puccu ko jamma niɓiɗi ko fof ne yiya niɓɓiti nden ɓurata yiide te kala ɗo ɗo nawɗa ɗum an aɗa wawi foftin tan saɗa arta aɗa wawi ƴengde sarete tan joɗɗa no wawi artirma ha ɗo ɗo gonɗa ɗo eyyi te puccu tan woni e ɗumenen ko winda ko woni ƴeŋata yummum wondata yummum mukko jiɓodirta yummum eyyi puccu meɗata jiɓodir e yummum mbewa waɗat ɗum mbaalu waɗat ɗum goɗɗum waɗat ɗum puccu hersi ɗum eyyi waɗi ɓe gandantuma hande pucci gonɗiɗi e galle he ko ɗin kumi ɓe waɗi ɓe gandantuma noon ɓe jogui pucci ɗi gandantuma ko ɗin ɗon ɓe meɗata ɗi haɓɓu saret hom qissa mo gandantuma miɗo ɓe adda e Moussa ndene ɓe mbari neɗɗo o ɓe mbi Moussa wallu min waɗi mbaraɗo ɗo te on ɗon mbaraɗo o ko joom jawdi wonno baɗirawo makko yinno ɓiɗɗo makko o sali pour o resa mbo o wawa donde mbo o wawa ƴettude jawdi ndi joni noon ndende o andi ɗum wawa wonde o wari waaji o ndende o wari mbo jamma o wari mbo o mofti mbo yimɓe ndewi ɗo kala pour andude hombo wari mbo hori andude ɓe garɗo Moussa wi ɓe jeehe mbaroye nagge so on mbari nagge tan ƴette ko mbarɗon ko tan taƴon hen tan piyon ɗon ɗo maayi ɗo ɓe puɗɗi noon aɗa andi wonno banu Israila ko mbaɗɓe compliqué so ɓe jeehino tan ɓe mbari nagge ɓe gari ɓe mbaɗi ko wi ko tan neɗɗo o ma immo mais ɓe mbimo ko honge nagge o wiɓe ko nagge ge gandantuma ge remata ɓe garti ɓe mbimo hono ge wayi o wiɓe ko nagge siiwe ɓe garti ɓe mbi eyyi inchallah mamin mbat mais so ɓe mbiyano inchallah ha ñande darga on ɗon feeñata nden ɓe jeehi tan ɓe jaggi nagge ge gandantuma ngel meeɗa rewede ge meeɗa remde ge meeɗa nagge te ko siiwe nde ɓe mbari ge tan ɓe ƴetti hunde ɓe pi hen ɗum alɓuɗo simti ɗum e suratu bakara ko qissa juɗɗo kam mo gandantuma no wawi ƴettu 30 minutes mais en taƴat ɗum tan nden ɓe pi mbo waaji o immi waaji o mayino balɗe o immi o wi min ko baɗiram o wari kam nden noon sirru ko ɓooyi ɗum ɗon holliranne hande enen kala koko mbawɗen wonde julɗo o kam gandal ɓalewal kam wawa wasde e ma gandal ɓalewal noon wona wadde hen bone mais ko wawde wallude hen yimɓe gandal ɓaleɓe hayɓe ɓaleji gandal ɓaleɓe noon mbiyata médecine traditionnel woni gandal ɓaleɓe ɗum tan mbawɗa ɗum wiide puɗar eyyi ɗum noon woni ko gandantuma hoore mum hen gandata neɗɗo o hoodere makko dakko ndiyam walla ko jeygol walla ko hendu walla ko leydi hen gandata neɗɗo o ko hombo burju o woni e burjuji 12 ɗi hamlu sawru jawza o jippo ha to less hen gandata ndax oɗo ñalngu makko ko hokko ko altine walla talata walla alarba walla alhames walla aljuma walla samedi walla dimanche hen gandata oɗo ko woni couleur makko hande somo yahana haaju walla mo yahana rendez-vous ko foti ɓornade o gandata haaju makko so immanima mbo ko ndey humtoto ndax ko le premier walla le 2 walla le 3 e lewru ndu ha le 29 hen gandata chiffre aji neɗɗo o 1 ha 9 jani 1 ha 9 jani waɗi ɓe gandantuma chiffre 1 ɓen ɗon hoodere makko ko hoodere moƴƴere nde gandantuma hoore mum ko janoɓe révolution noon ɓe gandantuma hoodere chiffre mabɓe ko chiffre 2 ɓen ɗon ko yimɓe ɓe gandantuma ko janɓe sensé dal hoodere 3 ɓen ɗon ko yimɓe Allah kala hoodere tan hande so émission o ɗuminin no mbiɗa andi en jaajna ɗum ha yaaji en jaajan ma bandaɓe jafande tableau o nden noon jaggata 1 ha 9 on ɗon ko hoodere mum ko hoodere jeygol sa ƴetti 3 ha 5 on ɗon hoodere makko ko leydi sa yeɗɗi 5 ha 8 on ɗon hoodere makko ko hawa iya hono minen ɓe Ousmane woni hendu waɗi ɓe gandantuma noon kam sa ƴetti 9 en ha jippo ha to less ɓen ko chiffre mawɗo o ɓe jogui woni hoodere nde gandantuma ko ndiyam eyyi ñanden en jewti ɗon mbimamin nden ɗon hoodere ɓuuri wonde hoodere ɓurde sattude liggey ndax nden hoodere toujours neɗɗo o sono liggo neɗɗo so waɗi ɗum e ndiyam tan andi chiffre makko andi yummakko e bammakko tan jaggan bo ɗum taki so woni debbo o sattete gorko so woni debbo dewgal makko sattat mo wawi yaade mo ɗumina so woni debbo ne mo wawi hewde ko fawete eyyi so wona o yaha ha o jani gorko toujours tan gueɗe seyɗane sukkat mbo donc ɗum ɗon noon sa andi ɗum e neɗɗo nden mbawata wallude neɗɗo ngal gandal ne ko ɗon ngal ñiiɓi mbawata andude neɗɗo o chiffre makko ndax ko 1 walla 2 jippo ha to 9 nden gandata hoodere makko hono mbawɗa wallidde mbo o ari o wima komi janɗo liggey kono mi jani caɗele liggey he komi jiɗɗo rigoyede ganda hoodere nde hono mbatta ha pewnade ndax hoodere jeygol na wona e ndiyam hoodere ndiyam ne na wona e jeygol hoodere jeygol sonata ndiyam est ce que ñifat eyyi toujours ɓe mbiyanma ɗum tagui saɗa resta debbo jaaha darnoyoɗa heewi hande ɓe gandantuma ɓe janino lawol ngol ɓe daruri yeehi tolni ha 25 ans udditi bitik jani galle fuɗɗima jande oto wiya mi foti resde debbo yaha naata e debbo mo gandantuma koode mon jaadani foof ma ñifa gandantuma ɗanninoma jani visa yeehi ɗo nde yetti tan 3 mois jani liggey naata e debbo liggey o riwama waɗi ɓe gandantuma hande ɓe jaltino ɓe ballodira e jinnaɓe mabɓe e woɗɓe ɓe naata e debbo tan yakko waɗi ɓe gandantumane noon gueɗe mabɓe daroto ɓe jaaha ɓe ndesa debbo hoodere mabɓe huɓɓa
ɗum jani misal e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗi garɗo e makko wimbo min komi basɗo o wimbo res debbo nde o rosi tan Allah okkimo Allah okkimo donc so on ɗon ko hoodere makko sa jani hoodere nde gandantuma nde Allah nama waddi ɗum tan so on natodiri tan Allah udditata ɗuminen ma fof tan kullu shay'in bi miqdarin alquran wi kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ay nde hoodere ɗo nde Allah windata nde ko calcul ande ko hokko nde wonata e hoɗo nde dawata ko kala tan na jani ɗo dogata na jani lawol mum ko kala tan na jani lawol walla fon jigil ummeki mum e kucca mum e sifa mum e sababu muɗum hono noon lewru kadi aɗa andi mawɓe ngula en nananno ɗumenen lewru ndu hande ko jagga ko jippi tan wo kullun fi falakin yasbahuna neɗɗo o wo kullun fi falakin yasbahuna innam ɗumenen bahima o wo kullun fi falakin yasbahuna ko kala tan Allah rewan ɗum lawol ɗo ndewata joni noon aɗa wawi jippade lawol ngol ɗum ko caɗele wonata hen joni noon ɗen caɗele ɗon il faut daranɗa tegueɗa e lawol ngel par ce que neɗɗo ganduɗo e mbo anda o on ganduɗo o wawi wallude mbo anda o eyyi sa woni tan aɗa lamdo ko woni ko lamdotoɗa ko a anda ɗum waɗi ɓe gandantuma hande caɗele mabɓe ko ɓiɗɗo sa daranimo hoodere makko ɓe ndesa ɓe mbimana ɓe gaddi debbo woni duuɓi nogas hande ɓe kori jande ɓiɗɗo waɗi ɓe gandantuma ɓe mbaɗi e leydi he duuɓi nogas hono Amérique walla États-Unis ɓe korima jande kayitaji waɗi ɓe gandantuma hande ɓe liggima kala koko ɓe liggi darata koye junggo ɗum noon ɓuuri hewde neɗɗo liggoto ha tampa kono hurato jande haydara ɗum ɗon fof ko caɗele ɗe gandantuma hoore mum koye côté hoodere wonata kono noon hoodere nde tan yonani il faut ganda naso neɗɗo ngo naso mbimana woni ko tabi'a woni nature neɗɗo o ndax neɗɗo kala ko jibina a jibinte altine tan walla dimanche mbimana e ɗin ñalɗi ɗon neɗɗo o anda date de naissance ma nden noon wawanma wallude so daari tan andat hoodere nde hoɗo nde daruri ndax ko niɓɓinde walla ko ñifade walla ko hoodere nde gandantuma hoore mum ko darinde o jamanu ɗo ndax neɗɗo o ne wawi liggade ya ha ɓoye tan hoodere mum daro o faawe hay goto andata ko fawa donc ɗum ɗon foof il faut daara ha ganda ko woni caɗele ɗe mbawa wallude ɗum ceerno Ousmane mboɗo andi ko dawal gongal namni somo wi gandal ma ngal yimɓe mi wiyani ko ngal kessal kono e leñol men yeeɓoɓe ɓe gandi yimɓe foof yidde nde ɓe jiiɗi hen hoodere leydi hoodere nangue hoodere ndiyam hoodere jaygue a haali heɓe hen sifaji mawɗi no fewi ɓe kolliti kadi ha tengde banggue kayitaji ɗe jogui hen wone jogade wone kayitaji e yiltoɓe liggueyaji e wonde jangguinoɓe beele ngal gandal koye koode ƴetta ɗum walla koye gande men fina tawade walla ko course kayitaji kam ko mbiyanmi neɗɗo noon an ko Allah andi ko kewata janggo mais heɓe ɓe gandantuma Allah waddi men ɗum funtata lebbi ɗiɗi ko laaɓi tos ko gandantuma hande ko mawɓe liggirtono wallu kayitaji kam tawi Allah waddi e neɗɗo no wawa wadde foof kam 100% ɗum ko Allah tan wawi ɗum eyyi waɗi ɓe gandantuma noon hande en natat e ngal damal ɗon ngal ɓuuri sebde noon yimɓe gaccani hen haqqille woni ko wiite ko wallu yitere ɗemgal yafuɗa a haalino yitere kono a haalino hadde neɗɗo o nadde e koode ɗe koma ƴeewe ma ɓete a waɗino ɗo calcul to banggue mathématique ha wawa yettade beele ko ɗum woni doole ma ha mbawɗa dañde ɗum eyyi ko ɗum ɗon aɗa andi neɗɗo o hande na daro ta o liggaka de mais ko yitere jaggi walla ɗemgal nelaɗo wi ngeeloba heewi ngeeloba ɗo yahata ta yitere nande ɗum nanna ɗum e kalera neɗɗo heewi kalera bi mana baramme woni yimɓe kaala e mum tan ɓoyata ware hirse waɗe baramme defe ngeloba e haalan rewa ɗum ha defe ɗum woni kalera pulere ɗe jiiɗa e bisimilla woni baramme ɗiɗawel ngel woni nelaɗo wi al lisan asab woni neɗɗo ayi ɗemgal ko mbarodi ne wawi ñamde hay jomum waɗino sahaba mo gandantuma ko neɗɗo jontaɗo mo gandantuma Allah windino mo hono tagore Yusuf sa yimbo a yakorat ko debbo mo meeɗa yaltude ndax ɓandu yondu mbo wiye Sahal ibn Hunayfa ñalngu wotu o funtu o yeehi o ɓaɗi ndiyam o wimbo looto nde o loototo noon o ɓurti comci makko waɗi sahaba goɗɗo jiiɗo mo mbiteɗo Amir ibnu Suhail nde o yimbo o wi la ilaha illallah o kam kana Allah meeɗa windude mbaɗo ni e sase waji o yani faɗɗi ɓe ƴettimbo ɓe nawibo e nelaɗo ɓe cimtani bono yaari nelaɗo wi a aqtulu rajulun akha o wi ndax julɗo warat julɗo hono mum ɓe wimo hono yaari o wi ɗemgal ko boni sa haali nene kalɗa ɗum Allah tubarik a wita machallah ɗum taki neɗɗo kala ko kalɗa hay tawi koye ɓiɗɗo ma wi machallah walla mema hunde eyyi neɗɗo waɗi yetere waɗi ɓe gandantuma hewɓe ko ɗum yakkanta ɓe neɗɗo aɗa wawi haalde e makko hunde tan ta ñifi hoodere makko ndax ɗemgal ngal ko bongal nden noon nelaɗo wi on ɗon Amir o wimo ya lootoyo sa lootima ɗam ndiyam keddiɗam gaddana kam ɗam nde o looti o addi ɗam ndiyam ɗon o ƴettiɗam ndiyam o juurtiɗam e Suhayl waji o immi a yitere ko watta neɗɗo e sase o yani o faɗɗima nelaɗo looti ƴetti ɗum ɗon
ɗam ndiyam ɗon ɗam o looti woni innuɗo mbo woni amir o ƴetti ɗam ndiyam o looti ɗam oɗo Sohayl o immi nden noon yitere ko hunde wonde danger ɗemgal ne ko hunde wonde danger yimɓe waɗi ɓe gandantuma heewɓe gueɗe mabɓe jakkima ko ɗemgal yakkani ɓe walla yitere ay nelaɗo ndede dawa makko fuɗɗi Allah ko idimo tottude ko fatiha e qul huwallahu ahad qul a'udhu bi rabbin nasi ɗon noon Allah dannimo ɗon kala koko gandantuma ko yitere yeehi ha ɓooyi o tottimo in yakadu woni yo darnumo donc neɗɗo o il faut aɗa looto il faut aɗa looto il faut aɗa waɗa aɗa fewna ɓandu ma ndax mi wiyanima hay ligguey mais neɗɗo aɗa wawi wirtade neɗɗo tan jogoɗa ko yooɗi hono oto walla saret walla goɗɗum neɗɗo inna ɗum yakkanima foof gueɗe ma foof daroto jarama ceerno Ousmane yewtande kalane nande gasi kono yewtama no weeli mbimami an beɗade koye sall gadda tableau o jaama famde ma no feewi hol konngol ma wasima faade almuɓe ma hono ɓe mbimami heccanki noddima mi haalnima wonoɓe fayi so nodduɓe mi kaali ko mbaddun ɗon ko jii hen woɓɓe no kooloma nelde kalis men taw meeɗa yidema hol konngol panta e mabɓe eyyi ko yettude Allah tan ani dawa o kam en nani diine l'islam en jiyani nelaɗo te en guemimo donc julɗo o ko ardinta woni imanegal ha para neɗɗo kala koko mbatta sa ardinani en imanegal jarani ko nodduɗa ceerno nelaɗo wiyta udullah wa antum muqinuna bil ijaba ñaagoɗe Allah ta oɗon gonɗinine koko ñaagoto ɗum ko Allah jaboto ɗum te neɗɗo o noon waɗi ko kande waɗi ko gandantuma so jinnaɗo wawannoma ɗum a yata daroya ɗum ɗo gonguel donc ko ganduɗo tan wawma wallude on noon wallatma ɗum noon ko yettere Allah ko jagui alhamdulillahi da'wana fil awwali wa fil akhir alhamdulillahi min hini ila hinin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam ceerno Ousmane Ba a waɗi no mbaɗannoɗa jewtema belɗe jaaƴƴe jewɗe janama no fewi ko kalminani e diwan moɗon ko yallah yumi yafo yerdoro Diallo minen jadanno e haaji pula nden gulɗi nde wiya pula hoto jangguine toon to gueyinen e caɗele hakkude amen sous-préfet jafoɗami konngol ngol Issa Mbaye Diaye no wuuri Fadel Aissa no wuuri yerdoro yallah yumi ɗum ko min dognanno oto ko ɗum waɗi min gandi diwan mon o haaji gonɗi hen ɗi e mbawkaji gonɗi hen ɗi yeeɓiyankoɓe e Pinde TV Djiby Dieng to banggue caméra o wondude Hawa Diagne montata ko Ali Fall koɗo men ko musidɗo men Ousmane Ba o waɗino waɗanno ni kono noon sa wona faaɗi Abou Diop yesso ayaw ngo ko ɗo ka ten ha lawol gongol so lawlam ɗo jaaɓi